jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela eɗen garta ɗo ha hande e deftere wiyetende jubbande tarih forotoro nde Ndiaye Seydou tawi eɗen jiiɗi haalde ɗo laamuji kadi eɗen fuɗɗoro e laamu Diawoko e nder ngendi Tekruur ene sikka wonde laamu fulɓe gadimo tuddi koye lefol Diawoko en won wiiɓe ko wayno Amadou Oumar Dia jeyaɗo to ɓogge dow e nder deftere mum jambareɓe men walla ceerno Mamoudou Dia mo salde Kébégoul walla Pété wonde Dia ogo en laamima koyno wona duuɓi 150 lefol ngol e wiide mabɓe tuggi koye hitande 750 ngol haaɗi koye hitande ujunere caggal jibinede Annabi Isa e nder deftere jambareɓe men ha hande Amadou Oumar Dia ene holliri hen wonde inde farnorde lefol Diawoko en ko Galo wonno Seydou Kane hono Moustapha Booli rewtani ko haali ko kono wonno wiide e wiide Moustapha Booli lefol Diawoko en fuɗɗima e nder Tekruur gila e temedende tati ɓiire ngol joofi koye temedende 11 ɓiire caggal Annabi Isa ɓe laamima koyno abboyo e duuɓi 600 kono laamu mabɓe ɓuuri andede tiguiri ɓuuri fayodinde ko tuggude hitande 750 faade hitande ujunere on saaha noon Tekruur sertano taw e laamanteri Ganna e on saaha mo kalaten ha hande laamanteri Gana tugguno koye Niger lombi diwan Ouagadougou soomi hawduji e diwan Tagant yeeki ha to diwan Azrar nder leydi Mauritanie artimoɓe diwan Dande Maayo Sénégal nden diɗorno on waɓɓe kadi wonde Ouagadougou e Gana ko leydi gotiri ko yimɓe tan certi kono ko ɓuuri jaldade Ouagadougou ko nehande ɗo soninkoɓe askinto nokko woni koye nder leydi Mali to banggue Gana ko leydi Janji laamorgo mayri wiyeteno ko Kombi Sahel wonno koye leydi Mauritanie Diawoko en ko fulɓe jillodirirɓe safalɓe berebere en woni wittoɓe ina foddiri wonde Diawɓe jalti koye nabde jettoɗe mabɓe kadi hayso ina woodi goɗɗe ɓuuri yaajde ko yettode Dia walla Diawo ko kamɓe kadi gadi haynude haaye ngam yaltinde hen jamdi ko ɗum rokkiɓe inde Diawoko ne hogde firti ko haynude haare yaltina hen jamde walla ko nandi hen nokku ɗo kaaƴe tayne heeɗo wiyete ko Ogirka ɗum woni Bafurno e ɗemgal Farayse e wiide professeur Ñokkane Adama mo Silla Rew batte ɗin Ogirkaji walla Ogirɗe teskama e kala nokku ɗo ɓe ndewno ko ɓuuri 4,000 Ogirka jiitama e Dande Maayo Sénégal ene saɗi wuuro wongo e nder reedu Fuuratoro ngo garata taw ala ɗin Ogirkaji ɗum ina addana famde wonde katu jingol mabɓe e jamɗe e on saaha famɗano heddoro ko andude holto ɗen jamɗe kuccinteno e cengɗe faggudu so e ndema so e waño walla so tawi koye njulago Diawoko en e jamanu mumen hutortono ko ceede ko ɗum wonno kaalis mabɓe ha hande woni nokkuji e leyɗele funnague mbiyata kaalis ko ceede ko kamɓe kadi kutortono natal hoodere ngam faddinde jawdi mabɓe ko ɗum woni hande ko joom jawdi darini en mbiyata faddume ndaw
konngol cuhlel mo hoore ndaw ko watta hannde e tinnol ko kamɓe coowiranno noon kadi kuumen to baŋnge diine jawoogo en wonaano julɓe ɓe ndewanno ko sanamuji jooni ndewneten heen ko laamu manna haa hannde en goɗɗotaa miijo Seydou Kane e wiide makko manna wonaa neɗɗo wonaa kullel manna ko lefol walla innde faarnorde lefol way kono wiide satigi arɗo walla teen ma jagara no wiiretee jaltaaɓe kaari walla almaami kaari kamɓe ne so gooto maɓɓe fiilaama wattata wiyeede ko manna kaari ko kamɓe mannankooɓe liɓi lefol jawoogo en adi ƴettude lefole maɓɓe ko biyeteeɗo war jaabi njaayi walla war jaabi njaayi koɓe julɓe ɓe ngonnoo finde mum e temadande 11 nde almura bitun en gummini sellande diine ɓe ndisnodiri e war jaabi almura bitun en ko berbere en san haja en kamɓe ngoni lemtuni en ene jeeya e mawɓe maɓɓe ɓurɓe dowlude e ɗin leƴƴi san haja en walla lemtuni en wiyeteɓe Yahya ben Oumar walla Yahya ben Ibrahima indi ɗiɗɗe fof noon ene ngara e tarih Aboubacry ben Oumar e Youssouf ben Asifi Abdoullahi ben Yassine ene limtita e maɓɓe kono kañum wona e nokku he jeeya ummori ko Kirwan addimo ko Yahya ben Oumar tawi ene yano Makka ene arta fandare nde o addirono kanko Abdoullahi ben Yassine ko ngam sembinde e jellide diini islam e nder leƴƴi sanhaga en war jaabi waddimo e baɗum walla ɓiyum togoso ene wiye lebi ina ardi kono mannankoɓe ngucca bande 4 ujunere labangal puccu gila Tekruur ha Andalousie nder leydi Espagne ndeɓe ndewi e Maroc ɓe cosi wuro wiyetengo Marrakech hitande 1970 on saha ardino kono ngu ko biyeteɗo Youssouf ben Tasfin ha hande eno Seydou Kane wiiri war jaabi jibini wad war kanko jibini wat war jaabi wad war jaabi jibini Hammadi Wad on woni biyeteɗo Hammadi Manna e nder Tindi e Daari o wonno kanko Hammadi Manna koɗo wiyete Diara e nder diwan Ñoro Laamiɗo Julɓe to leydi Mali caggal ɗum o ummi Diara Allah andi ko ittimo toon o ari Fuuta Tooro sinci wuro wooro hakkunde Jumma e Tulde Gaale banggue mum rewo e jimde e maayo o worgo o inniringo Diara to ummino to ko ngon wuro wiyete Diara Hammadi Manna walla Diara Togosel caggal ɗum nde yano ha ɓooyi soninkoɓe e jawarankoɓe Wagadugu pewji yande e Diara mawgo nden keɓugal ngal juuti ha wulango ngo yanoyi Fuuta Tooro Hammadi Manna tafi kono kengu doole yeehi ngam jabtinoyde wuro mum iwde kono gumminongo Fuuta Tooro yantodiri e kono gonnogo ɗon e Diara mawgo woli soninkoɓe ɓe ndiwti ɗumen sabu noon kulhuli songitere o jooɗori kanko Hammadi Manna ngam rende wuro ngo ni woni o lomtini yiiko to Diara Togosel to ene wiye kuy Hammadi Manna walla kuy Manna ina teska e nder fulɓe Fuuta Tooro so ɓiɗɗo leeli arde heewi innireede ko leelɗo walla jengudi ma sikka eko nandi hen kono noonne kadi so jinnaaɓe ɓe donki daroreede ko
ko noonne kadi so jinnaaɓe ɓen donki daroreede so dañii ko wuuri innira ɗum inde korka ko wayno haa wuura alaa jiɗɗo walla goppaaɗo e ko nanndi heen ma walla ni innira ɗum inde wonde nde wonaa inde aade aadoraande yeru ndawyel lella ñiiwa korɓaali e ko nanndi heen ene sikkaa ko ɗum fotata addude inde kuyle e ndeer dumun mo mannankooɓe laami o hay so laamu koyi ɓuraani laamuuji jawtuɗi ɗi e ngu teskaa no feewi ko kuyi Hammadi Manna addi kongi keewɗi kaalateeɗi haa hannde e ndeer reedu Fuuta Tooro en ngoni bone Manna baalel Manna Manna waawa ndiyam holto kuyam naati kuy naati e dunngu e ko nanndi heen ƴeewen konngol heen fof no arduno jooni ngaren e bone Manna mannankooɓe ko julɓe ngonno kono ko ɓe julɓe hiisɓe ɓe laamurinoo ko kaso e karwas ma kasanka eɓe leefta eɓe koyna eɓe ngoyna gaaga ɗum laamu kuy ko laamu cuhlel so mo ɗaano ko danki wertete cewɗi kuusaaɗi haa ɗaara o heɓa dow o lelo sagataaɓe mbaala wokkaade mo haa weeta ko noonne kadi o woniri dongal guri gonɗe e les njiimaandi makko so ari e dannaati o waɗatee ko bilanque hakkunde guri ɗum woni wuro fof ngo ari ko sagataaɓe mum ndondoroomo haa njittinamo wuro wongo yeeso ngo bang yo banko lefte caɗeele bang yo banko goytaali sabu hewtude bone Manna no laamaaɓe ɓe mbayi tampude ni ko noonne kadi hay ɓiɓɓe baaba ɓe mbayi lornude ko ɗum rewi haa gooto e ɓiɓɓe baaba makko en feri fayi to wiyetee Burguduna e ndeer diiwaan Yirlaaɓe ko ɗum addi ngesa Manna ngonba toon ba hawnaaki tawa wonɓe e ndeer Burguduna ma e saraaji mum ko wayno Aten walla haa to Ñaabina ina nganndi walla meeɗi nande haala maɓɓe ina haalee jooni noon ngaren e baalel Manna koyi ina jogii geddu woni huɗum woni heen ko baali ɗi ko ekkinteeɗi polgol e diwgol ñande guri baali kono ƴarungal dawra fof o wiyata ko yo baali makko ngardine nde baali wuro ma agaaɓe arɓe noritaade ndewa heen kala noon mbaalu ngorngu ngo rewaani e baali makko joomum addete lefte cattuɗe o waɗi hakkille makko kono arduri yimɓe ɓe ni eno halfiri ɗumen ni ko noonne jawdi makko woti waadude jawdi mumen ko ɗum adduno ko fuurankooɓe mbiyata ma walla ko sukaaɓe pijirta ene wiye baalel Manna ko woni so hoore ɓoggol walla gaarowol fooɗaama tan ko heddii ko yo worsiro rewa heen jooni noon ngaren e konngol Manna waawa ndiyam koye Manna ko laamɗo bewɗo fittaandu ko kananke canjo hollitaama wonde somo lortono ko sagataaɓe mbaalata wakkaade mo haa Allah weeta ko noonne kadi somo ɗanno o woniri dongal sagataaɓe gure ɗe sahaa gooto o eɓɓi laawol ngam yilloyaade laamanteeri makko no kala laamiiɗo heewi waɗde e sahaa kala ummi hirnaange omo fayi funnaange omo waɗa wuro e wuro haw ari e wuro Kumballi ngon woni Magama hannde on sahaa koye ndeer ndungo wonno amo ina mawni ilam ina yehi haa heewi pooli ina ngati hebbere
koye man fewji yilloyade Babalel o nokku woni ko bange worgo ko ma tacca kolongal magama hakkunde Canguel Ciwalli e Paliba tacca kadi maayo Sénégal ngo on saha kadi hawri ko beeli ina ngowi haa ko foti ala watulaɓe ɓe gona watulaɓe fof ina jiilono kalkiri ni woni malde fewde e koye manna fewja nanodira ɓe daari laana ɓe juli ɓe mbaddimo e awƴoɓe wawɓe ndiyam ɓe kolliri ɗumen no gundu ngo ɓen nani jaaɓi jabri sabu sowru ndu ɗuuɗani he goto ɓe joliri ñande hen ko banggue hirnangue wuuro ngo ɗo wiyete Canguel Ciwalli ɓe naati e deedal waalo ngal haaɓe gaari e luggere ɓe cokkiti laana ka yowi koye woni e wollude beele ina faabe sabu wawa ndiyam awƴannoɓe ɓe goni e yaadinde makko beele daade mumen walla gulali mumen ina cudde dande makko eɓe goni e wiide woy manno yo manno wawa ndiyam woy manno yo manno wawa ndiyam o debbide laana awƴannoɓe lumbi paati dow ƴeŋti ha hande e Magama ɗo yoolino ɗo wiyete ko luggere manno joni eɗen gara e konngol holto kuyam naati fete yaadunoɓe e kuy arti e wuuro Diara Towsel kono kuy manna artani yummo woni e wayde ene yima ina namdo holto kuyam naati awluɓe e wambaɓe yaadunoɓe kuy goni e yimde ina jabtamo kañumenne kuy naati e dundu ndu noon ko dundu gawde gonnoɗe e nder dedal nde laamu man tuggi koye tema dande 11 ɓiire ha tema dande 13 ɓiire koye on saaha woni nde Tekruur yalti ndimandi Ganna heɓi hoore mum eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo katten hañen wonde so Allah jaaɓi garten e jubbande e laamu tonjon haye farbaɓe RM farba Jowol farba Walalde farbaɓe Jum laam Termes laam Taga e laam Toro ɗum noon ko yewtere wonde wonoyte ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama